bandiraɓe musidɓe tedduɓe garen e ngo bismago ngo gandanɗa hoorema ko Diallo Samba Olel gaari Gabon bismi Abou Samba Diop e diɗɗal muɗum tawke yesso teddungal Diallo Amadou Alassane yesso teddungal Diallo Mamoudou Olel gonɗo hande toon to wuuro Beelu kam e yesso teddungal Diallo Ousmane Olel joom wuuro Beelu ceerno Ousmane Sow imam wuuro Beelu yesso teddungal ceerno Mamoudou Balel Diallo kam e yesso teddungal Mamoudou Beelu Ba e yesso teddungal Hamidou Samboy Diallo toon to Gabon kam e Kalidou Samboy Diallo toon to Gabon wondude Alhaji Abdoul Samboy Diallo woni ko ɗo e lamorgo leydi Sénégal kono kay bismango en jokki e yesso teddungal Sow Oumar Abou to Congo Sow Ibrahima Abou to Congo Dia Mountaga Samba to Congo wondude Sow Cheikhou Amadou Sambel to Congo kam e Seydou Nourou Amadou Sambel toon to Congo Diallo Amadou Harouna to Gabon kam e mo gandanɗa hoorema ko kañum tigui woni Diallo Mamoudou Samba to Gabon kam e Diallo Harouna Malal to Gabon Diallo Mamoudou Abdoul to Gabon kam e Diallo Ousmane Abdoul ko ɓeɗo goni tigui rigui ɓe gandanɗa hoorema Diallo Samba Olel gaari Gabon e jogori teddindi Abou Samba Diop ñande samedi 4 lewru octobre nduɗo ndu paɗen e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e yewtere men lewral communication caggal nde keɗɗen Alaji Abba Sarr haalanen ko haalanen e bandiraɓe men hono wuuro bellunaɓe Dumguel Daddinaɓe en jettimo jarnimamo yafnade on tan maɓɓol ɗi no muusi ha joni koye ɗanngal wona noon gaccon hakke kono ko aadi hakkude amen e mon min mbawa wasde arde e yewtere nde ɗum noon so Allah lamɗo jaaɓi no wini ko ñande asat ga o toon to wuuro bellu on nani dokkodiren yo Allah hokku en tawtorede Alaji salamu aleykum waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko abba min tan ko Alaji o jaaɓi mawɗo Abou mi salminima no fewi eyyi mi sikki ɗum ɗon nen hen dal mi sikki mara o añani ceerno no mbiɗa ni i ala yo jaabu min ko Alaji ala sa wi Alaji huccire makko hen mi jabora ala ko huccire makko ngo fodanade Alaji yagal eyyi ɗum nen en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média enen ñagonoɓe Allah moƴƴere kadi en garti e hattan Mawlana Moubarak nde wonno jooɗima dumuno juuɗe en jeeyake e yewtere nde ɗum ne kadi ko gantuji aduna tan wonno ɗum noon en jetti foof en jarni en jetti denduɗen plateau woni mawɗo Abou Gaye e mawɗo Abou Diop ndo Allah sellinten sembinen ha ko jiɗɗen kadi famminde bandiraɓe mbiɗen wawa latade no hannirta ni en jarama tawarno mbaɗɗa walla ko Alaji an kam joni kam mi woppitte hen tan hay sa wi Alaji ne a wiyata Alaji ha ɓooya corta wadde nanggu tan ɗo jiɗɗa ɗo so tawi nan ɗon ne ñiiɓi tan ko gonga e gonga nanggu tan ɗo jiɗɗa ɗo eyyi bisimilla ɗum noon toga ɗum noon en calmini bandiraɓe en ñaagoɓe yaafuya kadi en garti hande kadi e yewtere meɗen lewlol communication ko faati e ko jolata e rendo ngo e nder yontere nde ƴeewen waddude hen e bandiraɓe cibi jam jam e mbaɗen haare hakkillaji noon yo won haaloɓe e heɗotoɓe wasa wonde haaloɓe e ƴettotoɓe walla haaloɓe e huuɗoɓe ko gonga ɗum wawa wasde wonde hen kono noon neɗɗo foof haalata ko haala miijo muɗum kanko kuɗo o ƴettotoɗo so tawino o adduno miijo ko wona kudde e ƴettore ene gasa heddiɓe ɓe yeeɓoɓe ɓe naftoro ɗum kono noon so tawi kanko ala ko jogui ala ko jogiri o ala ko yimɓeɓe poti wawde naftorade so wona hudde min e ƴettade min e ɗum min goppittumo hen tan heɗotoɓe ɓe noon paama ɓen emin mbiya ɗumen bisimilla mabɓe e kettuke mabɓe mbarke fayida kadi waɗoɓe commentaire uji e émission o kadi ɓeɗonne kadi eɗen jarno ɗumen e hakkillaji muɗumen e miijoji ɗi gaddanten gam mbawen naftorade ɗum mbawen ƴogde hen hakkillantagal togara e kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama yettoɓe ɓe mantoɓe ɓe ñiŋoɓe ɓe ƴattoɓe e oncoɓe ɓe e weltiɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama ala togara mi yadani hen ƴettotoɗomi kam e sinno ko ñiŋowomi walla pelowomi mbaɗa wawi ɗum muñde a jooɗi ɗo tan togan kono ƴettotoɗomi de ala ko jooɗademi ɗo nde so ƴettimami kay wona mbaɗa jooɗi ɗo tan kay yimi ɗum waɗen ƴettede toga ko noon tan ala goto fof jikkumo waɗata sinno tawno felnomi
a faamide walla onci ɗum mi mettintami weltoto hen kono ƴettotoɗomi kay on kam mi weltontako ɗum ono mbatta somi jooɗima ɗo somi darima ɗo somi soppinima ɗo fof rendi foti hen komi weltontako ɗum tan en jaay fam mi jarno ha maro ana yaafima kono min kam yaaf eyyi min yaay fam yoɓe jokku no moƴƴi ɗum noon kalten hannde toɓɓe men nan ɗo goo ko deftere président Macky Sall yaltude nde kadi o jaaɓi e yewtude à 5 yewtere wonde fayte ko yewtere yaanje moni fof haali hen yiyande mum o haali ko wone makko e ko winda ko moni fof ene jogui no yiiri ko wona ɗum ko jaltugol ma Jambal Diagne hande kanko woni guinol golle jayndiyankoɓe kanko ma Jambal Diagne yaltudemo leydi ndi e ko haali ko debbo makko jaggede sukaɓe makko jagga mbiyeteɗo ceerno makko jaggama ɗum hande woni guinol golle jayndeji e nder leydi ndi ko wona ɗum ko so tawi en ƴeewi ma en taw hono ko wiyete ko hono yeeyoɓe yilotoɓe ko wiyete ko Massa Ambila en kaldi ñanden nde Bamba Cissé ministre fuɗɗi Colobane kono gueɗɗe en jokkita Keur Massar gaddi caɗele mawɗe Bilal Diatta maire o coow mum hen joguiɓe ina quoi yeesal pelimo e ɗum kono kadi jayndiyankoɓe waɗino caɗele hakkude ko jayndiyankoɓe ha pigala hen ha o yaafni jomumen e kadi Massa Boubass waɗi caɗele mawɗe ko wona ɗum ko sen gartima e gartu e jaltugol Mansour Faye mo ganduɗa eɗen gandi ine jeeyno e ɓuuɓe tuumede kadi haala mum ne mawnuno ene wayno o hokkama liberté provisoire ni mataw ko ɗum ɓaaji yimɓe Moustapha Diop ancien ministre jaaɗo Louga maire mo commune mo Louga ɗum ɓaaji bandu men e yimɓe muɗum mbaɗi manifestation mawɗo wonde yo Moustapha Diop yo accide kañumne tokata to banggue deftere président Macky Sall nde e hol yandema hen ko windi e nder hen ko e ko haali o namna ko e ko yimɓe jabti hen ko hol yandema hen e togara Allah jarama a jarama ko adi fof ko eɗen jogui belamma e weltanade hono musidɗo Mamadou Amadou Limo arrête eɗen gandi won seedantagal mawgal ngal o dañi e ñalawma hanki o tawi ngal ɗon seedantagal faati ko yowiti e ɓulnade ko faati e ɗemɗe gendije ɗe ha tengti e ko wiyete ko faati e ɗumnaji artificiel ɗi wasatan hadde e ɗemɗe français ɗe walla e ɗemɗe anglais ɗe ɗemɗe gendije ɗe kañumen ne nattine hen to banggue ɓamtare mum e gueɗe baɗe noon eɗen gandi kanko Mamadou Amadou Limo arrête noon mo heewi dañde gueɗe baɗe ni nde tawno ko neɗɗo mo ganduɗa hono wadde dariɗo tigui ko faati e ɗemɗe gendiji ɗe saabu hande o toon to arrête to omo waɗi hen golle baɗɗe fayida e ko wona arrête tan ene heewine kadi kala ɗo dente ndendi ko faati e ɗemɗe gendiji e omo jogui taɓande mawde nde o waɗata hen saabu eɗen gandi ko faati e jangde sukaɓeɓe ha tengti e nattingol ɗemɗe gendiji ɗe e nder duuɗe laamu ɗe henna darde makko mantinde darde arrête ene jeeyano e nder hen ɗum ɗon noon eɗen duwanomo e ngol ɗon en beltima en duwanimamo no feewi e inde lewlewal communication yo Allah rokkumo fandinde ɗum ko wona ɗum ko so tawi en garti e deftere Macky Sall aɗa andi o windino deftere adande deftere nde o winduno adane nde o wino ko Sénégal au cœur ewo joni Sénégal au cœur so tawi en teyi eɗen mbawi wiide Sénégal goƴa ɓerdam a faami o winditi deftere wonde o wi Afrique au cœur kadi eɗen mbawi wiide ɗum ko Afrique goƴa ɓerdam ha joni min to banggue hakkillam no nanguiri ewo e nder hen deftere nde o sifima hen ko heewi o sifima hen o ƴetti e ko winduno e deftere makko adane nde o tawtiri ɗum e ndeɗo deftere o jokkiri hen heddi noon ko deftere nde ko waɗi hen gurdam makko ɗore bilan makko duuɓi 10 o jooɗi e jeppere laamu ɗe ko waɗi hen e fof wonande haalaluji kaali heeɗi ɗi wonande ko wiyete janfaji ko wiyete kareli ko wiyete mettere ɓernde e ko nandi hen kanko o sifima hoore makko o wona neɗɗo jawɗo ko neɗɗo teyɗo way kono ko pular wiyata ko mo tafi hoore muɗum fof yaltina kanŋe eɗen mbawi nanguirde ɗum noon kono noon kadi so tawi en e ƴeewi kadi eɗen mbawi gonɗinande mo ɗum holko woni ɗum saabu guila o ummi e jappere laamu nde fewde ñallagal hannde mba sikki ngol ɗon jaltal makko gadanol walla jaltal makko ɗimmal kam tawi ɓurgal mawnude to banggue jayindeji ɗi haalde hunde ko fati e leydi ndi haalde hunde e goƴa hoore makko e goƴa wondiɓe makko e ko haalno e nder muɗum o arti ha joni e nder yewtere ndene kadi
sa ƴeewi ko wasiye hen ɓiɓɓe sénégal naɓe ko wasiyi hen e kadi kala mo ganduɗa hono ko dillo ko yowiti e ɓamtare kadi o holliri ɓeydade tengtinde goƴa makko ko sénégal kono goƴa makko kadi ko afrique e leyɗele afrique ɗe ha jeeyi sababu ko heedna hen to banggue leyɗele afrique ɗe henna e nder hen ha joni so tawi en ƴeewi e nder deftere nde ko windi hen ko foof e hewde yimɓeɓe wonɓe ganduɗa hoorema ɗo jiyani ko winda ko haali kone kadi e nder yewtere nde yimɓeɓe keɗaki ko haali ko walla so tawi keɗima ene jogui no paamiri ɗum saabu wonɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa keeɗigoye ngoɗon sengo ko bonnidde haala makko ko seyfidde ko aybinde ko ñingde e gueɗe baɗe noon ha joni ene keddi e kañumen e sikkude mato kanko koye nder leydi ndi o woni e sikkude ha joni koye campagne présidentielle ɓe goni koye sikkude ha joni kanko woni koye foɗodirede lefol laamu ɗum waɗi ɓe jaltini gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema hay sinno tawi ko jawtanode wonande ɓe ƴetta rendindemo hakkude makko e gonɗo hoorejo leydi hande woni Bassirou Diomaye Faye lomtiɗomo e jappere nde wonde e kanko Macky Sall o abbima Bassirou Diomaye Faye France omo yiiɗi dañdude muɗum audience Bassirou jaɓani o abbima ɗum Amérique omo yiiɗi dañdude muɗum audience Bassirou jaɓani kono noon yimɓeɓe alay saago ɓe paama wonde kanko Macky Sall e yaadu makko France e yaadu makko Amérique wona bellanteje hoore makko tan ko ummi tan yaade sababu ɗum ɗo ari tan o yeehi ala kala hen gueɗal wonko umminimo sa ƴeewi ko fati e Amérique o tan so tawi en dokki yeeru e kala mois de septembre oɗo assemblée générale ene waɗa toon to États-Unis d'Amérique fami oɗo assemblée générale wadde noon oɗo assemblée générale so tawi waɗi toon to Amérique to henna firtani ko yaadu Bassirou Diomaye Faye tagui assemblée générale o wadde walla ko yaadu Macky Sall tagui assemblée générale o wadde assemblée générale o koko waɗanno tan heddi noon hawri e kanko Macky Sall oɗo heedi e leyɗele Afrique o tottama ɗemgal muɗumen o invitama o wiyama wonde ko kanko woni ɗimmo poɗɗo ƴettude konngol e nder hen en dini kadi kanko hoorejo leydi meɗen Bassirou Diomaye Faye kankone kadi o yeehi toon o ƴetti konngol kono noon kadi kanko Bassirou Diomaye Faye nde wi toon ndene kadi so tawi en ƴeewi ma en taw sengo wongo ngo kañumen ene goni e seyfidde e bonnidde kanko Bassirou Diomaye Faye darde makko toon nde surtout no natiri ni henna discours makko no woppiri ɗum ni yimɓe ɓe gayno ɓe ganduɗa hoore maɗa ko wonɓe hande o e opposition ene jaltina ɗum seyfidde e bonnidde kono noon yooɓe gandu koɓe seyfirta eɓe bonnita ko hoorejo leydi mabɓe ɓe gaybinta ko hoorejo leydi mabɓe ɓe bonnita ko hoorejo leydi mabɓe wadde noon kala ko ene suura hoorejo leydi ni wonni bawɗo wonde foof e kala ɓiɗɗo bawɗo wonde fotani wonde ene yaaha ene yaltina ɗum to banggue nate walla to banggue vidéo ji walla ko gueɗe baɗe noon ene hollira ɗum ene wiya ene farnoro ɗum ko hunde nde fotani wonde min mi yaadani ɗum mbaɗa yaadi noon e jomum so tawi waɗi ko fotani wadde walla ko hawranani mi wiya min de ɗum ɗo hawranani min de yiyandam hen ko ni yiyandam hen ko ni kono noon so tawi en garte ha joni e deftere nde kam min nden ko deftere nde kone deftere wande fayida kala ɓiɗɗo Afrique naji kala gonɗo e aduna o ene foti dañde e deftere nde jangga ɗum anda ko woni hen ko tawara a jarama gartanmi koye wiyoɓe Macky rewe Bassirou Diomaye Faye ndiɗi haalde muɗum no honki seydi men Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa ko windiyanke haaliyanke kanko idi wiide ɓen ganda ko kalata ɓe ganda koɓe kalata o wi Macky so yiiɗi haaldude Diomaye ene jogui no haalde mum saabu goho Macky ko ancien président ko palais ko yoɓata ɗum ha joni ko présidence yoɓata ɗum yoɓata aide ka muɗum yoɓata garde koji mum yoɓata chauffeur muɗum te kadi aide ka gonɗo ɗo no ko on Macky joguino omo joguinimama ko téléphone Macky joguinima mum téléphone so yiiɗi haalde Diomaye ne wawi haalde mum Oumar Samba Ba gonɗo no omo wawi haalde mum wadde kanko addi yiyande wiide kanko foof e wonde opposant kono noon haala ɗum ɓe kaali ko haala kecce Macky rawani e Diomaye yidde yiide ɗum an Alaji Abbas Sarr holko pamata e ɗum eɓe ganduɗa wiyoɓe Macky nana tawi Diomaye yidde haaldude mum no honki e haala ko Cheikh Oumar Diagne haali ka e ko Abou haali ka eyyi bon mawɗo a jarama no fewi e jetti kadi mawɗo Abou Gaye no fewi e yiyande makko wonde fayida so tawi comme par exemple a ari e livre président de la république ngo windi o woni Afrique au cœur a tawat o haaldat ke africain ji ene wawi taw livre makko garawnijo o haaldannoke Sénégal naɓɓol kono livre makko ɗimmo o haaldannoke africain ji foof o yiiɗi noddude surtout o eri cukkal ngu o erima Afrique yo andu hoore muɗum yo andu holɗo place mum tulni e nder aduna o beela aduna aussi no wawi heptinde Afrique e nder e gollal muɗum surtout to banggue gouvernance mais également o erima cukkal ngu ɗum gandanɗa hoorema enen au 21e siècle yo cukkal ngu andu hande o hay goto ummotako ladde ara fewde Afrique ko Afrique naaɓe tan mbawi darade pewde Afrique pratiquement sa ƴeewi au fond a tawat tigui rigui kanko haala ko ɗon foof o wi ɗiɗi wi tan ko Afrique naaɓe yonti han kadi gummoɗen daroɗen enen foof gonen moɓidiren gonen neɗɗo goto liggonɗen Afrique meɗen
e on ɗon banggue to banggue livre o min kam ko ɗum ɓurimi tungude no feewi to banggue goɗɗo comme par exemple hollide wiide e wonde président de la république Macky Sall hande o rewi ke Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président de la république actuelle wiide ɗum e wonde kanko président o omon rewi muɗum gam vraiment yidde haldude mum walla janjude mum audience je pense que ɗum ɗon Oumar Diagne ko jaabi ko hen hay hunde ala fof ko foti wawde wattede hen président de la république hande président Macky Sall kala mbo yiɗi haldude e aduna o wawi haldude muɗum tawi ka lamɗo tawi ka autorité kala autorité gonɗo nder aduna hande ko kañum ni dogi woni dogde caggal président Macky Sall e yiɗi haldude muɗum wona président Macky Sall dogata caggal par ce que kala ndo haalde ma c'est dans ton intérêt ke nder intérêt ma par ce que sonon ciftorɗo joni comme par exemple Idriss Seck meeɗi haalde ɗo konngol gotol mi anda so tawi yimɓe gaccino hen hakkillaji men o wi min de mi anda hol jogoɗo lomtade président Macky Sall kono kala jiɗɗo laamaji comme par exemple Sénégal ha yuɓɓa jokkodire président Macky Sall sa yaadani e muɗum sa wondani e muɗum sa heɗaki ɗum sa dekkanimo nofurma ene wawi taw e wonde gonɗa ke jumri donc du coup enen mbawi wiide e wonde kala jooɗiɗo ene ñiña walla ene wiya e wonde président Macky Sall woni ke rewde e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene yiɗi haldude mum par téléphone en ronki mbi sikki jumri ɗon tan wawi haade so jomumen anduno ene wawi taw haalta ɗum ɗon d' ailleurs Oumar Diagne haali holliti wonde ha hande ɗo to kalten ɗo président Macky Sall woni ko président sortant kanko ede kam makko chauffeur makko fof ko présidence yoɓataɓe o wi hayde ɗum lelnete tawi kanko nden kanko joguino ko faate ɗum to haade makko yitte toon voilà donc kanko on waɗi mieux placé andude e wonde vraiment président Macky Sall hande wona kañum vraiment yiɗat haldude e Diomaye donc yettodirde e Diomaye au moins par téléphone ɗum kam mbi sikki mataw ko ɗum haala tan opposition jomumen ne jiiɗi walla haala wonɓe pouvoir peut être ene jiiɗi ñingde wonɓe opposition te taw vraiment wona lawol kadi mbeɗa sikki toka yimɓeɓe wonɓe paamani noddali ɗi noddango Bassirou Diomaye Faye so woni président hitande fof no foti notoyade président Macky Sall noddaya koye coopération banggue privé ji yimɓe heewiɓe ko coopération privé public kadi ko maroke en ɓe o golloto kañum noddimo toon aɗa sikki yimɓeɓe wona jogade ronkude wawde sendude ko nayi Macky Sall e ko nayi Diomaye ko ɓe cikka mataw yaade Macky Sall ko bonnoyde wona ronkude serndude aɗa andi bonnitowo ko bonnitowo tan bonnitowo ko andi ko o bonnittu ɗum tan ko anda ko o bonnittu tan on ko bonnitowo tan heddi ko yaadu Macky Sall France walla yaadu muɗum Amérique bonnitoɓe ɓe ko ɓen tan goni bonnitoɓe ɓe eyo farnortoɓe ɗum ɓe ɓen ko ɓen tan goni farnortoɓe ɗum kono noon so tawi en ƴeewi en paamat wondiɓe Bassirou Diomaye Faye min de mbimi wonde ko hande o Macky Sall noddu ɗum Bassirou Diomaye Faye heɓa ɗum haalda e muɗum ko hunde fonde wonde Bassirou Diomaye Faye jogo e Macky Sall haaju nodda ɗum haalda e muɗum ko hunde fonde wonde Bassirou Diomaye Faye no sohlirta e kala ɓiɗɗo Sénégal naajo ƴetta téléphone muɗum nodda ɗum walla waɗa feere ha heɓa ɗum ko noon ne kadi foti wonde hakkude muɗum e Macky Sall e kala goɗɗo bawɗo wonde eyyi min ko noon jiirum ɗum mi yirani wonde hande o Bassirou Diomaye Faye hoto noddu Macky Sall walla Macky Sall hoto noddu Bassirou Diomaye Faye walla Bassirou Diomaye Faye hoto joɗɗo e Macky Sall walla Macky Sall hoto joɗɗo e Bassirou Diomaye Faye min mi yirani ɗum hono noon jiirumi ko goto fof ene foti wawde joɗodade e goɗɗo saabu kamɓe fof koɓe jibi ñande leydi ndi kamɓe fof koɓe ɓiɓɓe leydi ndi Macky Sall ko kañum ardino leydi ndi rewi ɗo en e nokkuji kewɗi a faami de fodde duuɓi 40 ko gandanɗa hoore maɗa liggoto koye liggey laamu woni koye service laamu woni koye service ɓesgu Sénégal naaɓe ha hande o ardima leydi ndi kene tolno e duuɓi 10 ha ummima hen yeehi kanko Bassirou Diomaye Faye o lomtima ɗon yo andu o lomti ɗon honko ɓiɗɗo Sénégal najo o lomtaki ɗon gagne makko o lomtaki ɗon sud africain o lomtaki ɗon Israël najo o lomti ɗon ko Sénégal najo donc noon Sénégal najo mo lomti ɗon o d' ailleurs kanko nde ande kanko Bassirou Diomaye Faye wona won ko tawi ɗon koko Macky Sall woppi ɗon Macky Sall nde arde won ko tawi ɗon koko Abdoulaye Wade woppuno ɗon Abdoulaye Wade won ko tawi ɗon koko Abdou Diouf woppuno ɗon ko noon yaari ha yettoyi Senghor ko woni ɗon ko tawɗa ɗon ko a wawa fittude ɗum ha laaɓa beddoɗa ladde mbiya aɗa adda goɗɗum ko meeɗa wonde ɗon wawa gas sa ari ndewata tan koye président de la république nden inde totterɗa ndeɗon inde noon ka tawɗo ɗum ɗon sinno a wawno ittude ndeɗon inde gaddana hoore maɗa inde wonde wadde noon kala ko heddi ko ardinoɓe ɓe ɗo ndewi ɗo mbiya wonde an a rewata ɗon kono noon min kam mi yiyani wonde
kanko Bassirou Diomaye Faye wonde wasdemo jokkodirde Macky Sall walla wasdemo haaldude mum walla ko nandi ko heddi noon bonnitoɓe ko bonnitoɓe tan aɗa andi kadi so tawi a ƴeewi e nder kanko haala Macky Sall won interview makko goɗɗo mo yaltini ko faati par ce que o haali ko heewi ko faati e leydi Sénégal kono noon kadi o arti e kamɓe koɓe kalanno ko faati e ñamade suuɗade kina tolno e milliard uji jeeɗiɗi dollar e faami donc ɗum ɗon kanko Macky Sall o haali wonde ko wawa wonde ala fof président bawɗo ñamlade ñamade ko fiyete dette publique ko en mbiya wonde koko suuɗete par ce que rewani banque central rewani trésor public rewani présidence rewani assemblée nationale rewani ministre des finances rewani budget rewani hay nokku tan yo suuɗe ɗum ɗon wonde kanko ɗum ko hunde nde fota wawa wonde kadi ko hunde nde woodani heddi noon ko hande o ayno mbiri hen bonnitoɓe ni ayɗo joni ɓe kala ko haala milliard uji eɓena nanga eɓena coka eɓena mbiya ɗum ko ɗum kono noon ɓe jejjiti milliard uji ɗi ɓe mbiyata ñamama ɗi holno ɗi ñamira ɓe mbawa addande hay firnde wotere milliard wonde ittama ɗo walla million ittama ɗo ñaama so tawi woni milliard uji ñamama ɗiɗon milliard uji ñaama koye hôpital uji ma haaɗi ɗo ene ɗi so tawi ɓe mbi milliard uji ñaama koye aéroport uji 14 mbaɗaɗi ɗo e nder 14 diwan gonɗi e nder leydi Sénégal so tawi ɓe mbi milliard uji ñaama koye terre waɗede so ɓe mbi milliard uji ñaama koye aéroport international Blaise Diagne waɗede so tawi ɓe mbi milliard uji ɗi ñaama koye BRT o waɗede so ɓe mbi milliard uji ɗi ñaama koye bourse familial gonnoɗo ɗo en o so tawi ɓe mbi milliard uji ɗi ñaama koye bourse social o so tawi ɓe mbi milliard uji ɗi ñaama koye ko gandanɗa hoore maɗa pawdi ndi hoorejo leydi Sénégal jaaɗo Macky Sall fawno e dow wonɗin facture aji ha wasi teddude musse e ɓesgu Sénégal na ɗiɗon milliard uji ko ɗon jeehi donc ɓe kaala ha ɗum ɗon heddi noon ko bonnitowo ɓe mbima milliard uji ñaama min Abougay coppiniɗo gawa mi wiya milliard uji ñaamaɗi ko Sénégal naɓe jeeyi tawi noon min mbuuɗu mi anda holɗo naati hen mi ñamata hen mbuuɗu par ce que mi wona fonctionnaire laamu mi liggaki e laamu so tawi mi wi mbaɗa haɓano milliard uji ñamade mbiata ko naafigagal min mi yoɓetaki hen mi liggaki e laamu mi liggitaki e laamu ko milliard uji ko yoɓeteɓe jomen salaire uji hen ko kañumen jeeyi sene maayo kañumen yo jaa maayoya kono aɗan haalen ha joni toka kala mo wona aɗan haala hen enen joɗɗa ñamade jaani kono aɗan haala hen ko ɗum woni ko jinmi wiidema ko min kaalowo hen ko ɗum wonanimi hen ko haalde nde kono noon yaade mbaɗa fiindire hen nde fotani wonde a sali tan wona enen ne mbaɗa commande tan ƴetto hen en cal tan non mbiyam wonde ko min yaade mbaɗa fiindire hen tawata kam hen mami jooɗode mi haala a faamide mami jooɗo mi haala so tawi neɗɗo wi kam milliard uji ñamama a rokkatam dalil wonde milliard uji ñama so tawi neɗɗo ne wiya milliard uji ñamaka a rokkatam dalil milliard uji ñamaka ɓeɗo noon kam dokki dalil milliard uji ñamaɗi ɗi holɗo ɗi ñamra holno ɗi ñamira a jaama toka a ardima hen seeɗa waɗi a ardima deftere ma jambal nde ma wima deftere Macky Sall nde ma jambal ko jegga ko jokkodiral e ɓe société biyeteɗo fewni ko ñaama ko gartami tan tonguirde uddude damal ngal kalɗen joni ngal dariɗo ne ƴetto mawɗo leydi mum o wona citoyen non holko saabi mi hokka yeewo goto nde Djibo Ka yaltina ɗo min jeeyi namnoya ɗum galle muɗum o wi ko gueɗal gotal son namnima son pii son mbaɗiɓe jabotako ɗum ko jiɗal fof namnude min mbi holngal gueɗal o wiyata hay goto won namnomi sirlu leydi ndi mi haalta o wi caggal Jean Collé min iɗi wonde ministre de l'intérieur mi wiya poste uji kewɗi mi wonde Senghor mi haaɓe Abdou Diouf mi yaltinama mi toñama kono addanta ɓerdam mettude hami sakta sirlu leydi ndi walla bonde mawɗo leydi ndi saabu ko leydam mawɗo leydi ko leydam ɗum ne jalami janggo ɗum hande yontaji kewɗi ganda ɗum ko ɗum saabi ɗeɗo gueɗe ne mbayni gartanema Jambal Diagne gonɗo guinol golle jaydiyankoɓe hande guinol golle gardiɗo journal kalannoɗo sakte yimɓe kañum woni saktede hande bindannoɗo kañum woni windede hande ɓurnoɗo hulede e jaydiyankoɓe biyeteɗo kala mo windi fayi ko yeeso kanko e mo ganduɗa kañum woni yewmi seeɗa ko nandi hen a woni communication hande ene wayno woni alyatim saabu mawɗo mum jaggama woni jaggama ko yalti leydi ndi ala ɗum suwaɓe mum jaggama debbo mum jaggama suwaɓe mum jaggama hol yiyande ma e ɗum ma jambal o eyyi aɗa andi alhaali Madiambal presque sa ƴeewi ha nder tawta ko politique natti hen par ce que Madiambal
manam sa ƴeewi régime kessa garɗo hande kamɓe wonkoɓe won neɓi won damal ngal en jaɓɓi surtout to banggue presse ɗe qualité presse gonɗo ɗo hande a faami ko alay sago ɓe kaɓe presse o ha presse o tino ɓe kaɓe mumen donc kala mo gandanɗa hoorema fewditakiɓe to banggue presse o alay sago ɓe kaɓe ma ha muusa ɗum ɗon ɓayde kamɓe ɓe mbaɗini ɗum annoncé te kadi kalke mbanno annoncé ɓe jawtini ɗum sa ƴeewi kawuji kewɗi nanɗoyti hande yimɓe heɓe nanɗo ndumba ko konngol mabɓe idi mammen ittu mon ɗo mammi haɗmon yiide nangue ɗum ɗon idi vraiment jomumen ken ndumbe donc Madiambal oɗo hande so tawi o dañi oɗo probléme min mbiɗo wawi wiide est ce que wona keɓe mbiyanno ko maɓe mbat effacé vraiment la presse sénégalaise wonɓe ɗo gay kukkal gonɗiɗo foof surtout kala biɗen dillen e politique on kam ya jaggu ka itteɗo ha laaɓa mbeɗa sikki pour min mbeɗa jaggi kadi ko ɗum ɗon foti wawde wonde ko ɗum woni haare hande ɓuurigo wawde ɓuurigo lombade hakkude Madiambal e ɗum ɗo so wonani ɗum ɗon quel que soit alpha no wawi sifrade foof kala ko jomum wawi wadde hande o omo wawi yewtidede ha ɗum ɗon wawa waɗe récupéré par ce que état foti ko wadde prévoir manam foti ko jogade haqqille jaaƴo poɗɗono min de oɗo neɗɗo wonko bonnan leydi ndi walla ko wonko ñaama leydi ndi mbeɗa jogui possibilité no keptirimi ɗum somi yewtide makko somi funtidere makko hami heɓta ɗum ɗon ha arta e juuɗe laamu mais so tawi a wiya jaggat joomum comme par exemple hande Madiambal c'est vrai ɓe mbaɗe mum mandat d'arrêt international haadi ɗum ɗon ɓe mbi ko paɗanoɗo interdire hoto yaltu territoire o hoto yaltu leydi ndi holɗo rewi haw yaltu leydi ndi ɗum ko haala gokka joni noon caggal ɗum ɗon foof waɗi haw yalti leydi ndi o heeɓi omon ande to dol France ɓiyi ko naggam joom suudu makko naggam chauffeur mum ainsi de suite donc e ceerno makko ɓen ɗon foof naggama hande ene ɓiile e juuɗe holko ɓiili ɗumen e juuɗe sababu o tan ko wonde alay saago Madiambal peut être ɓerde mum guirba ara mais min jaggima Madiambal teeyi par ce que o jabtima ko jabti ko hollide wonde min mami armi noto justice leydam haajam nawnomi mi yeehi haajam o mami armi noto justice leydam donc so ari peut être kanko mo jogui des arguments clairs ɗi ganduɗa hoorema mo faw ɗum sur la table de telle sorte que peut être so wona taw noon ko politique tan ɓiili hen ha ɓuurti en wawi taw ɗeɗo caɗele foof goddantama peut être ko yalti ko ɗum woni sababuji vraiment ɓe ndewe ɓesgu makko ɓe nangga te taw fotan wonde Abbas ka cattowo beele gonɗini an ko wiya ko société commercial immobilière mo jogui o transaction mo centivide 1,700,000 et quelques millions aɗa gonɗini ɗum wona gonga e kadi debbo makko koye société he jeeya e debbaji goɗɗo mo wadno ɗo wonde wonɗo heɓti leydi mum omo waɗi maka e laamu ko nandi hen an aɗa gonɗini ala ko waɗi ala ko ñaami ko yimɓe laamu el tan jaggi mum ala wona question miɗo gonɗini walla mi gonɗini ko mbaɗa sarse par ce que mi ara tan mi ara c'est à dire que wona wasde gonɗinde walla gonɗinde c'est à dire que aɗani neɗɗo un homme d' affaire walla neɗɗo gollowo e won certain ɗum ɗoji so tawi won ko tuuma tan par ce que tuuma firtani woodi mi jaɓi ɗon eyyi tuuma firtani woodi donc ñande foof aɗa yi neɗɗo tuume la preuve en est que ma ara hen joni mbi sikki Mansour Faye neɗɗo ene tuume hunde a faami nawe dumbe te taw sa ƴeewi ha au fond so dossier ɗi binccitam tawi hay hunde ala ɗon holko wiyete ko sago fay caggal leydi eyyi ko fayi c'est à dire komo jogui noon haaju kanko haaju makko o joguino kanko jaltanno tan e no wawno sifrade foof Madiambal Diagne ko jaltanno tan kanko yimɓe foof en gandi Madiambal Diagne jooɗaki Madiambal Diagne ko journaliste au moins mo ganawrema jeeyaki journaliste ɓurɓe waɗe reconnaître e nder Afrique Mansour Faye laaɓi tati hayɗe ɗannade kono tawoyaki artoɓe galle mum jooɗi ha nodda e jafɗa beele o wawno artuɗo jooɗo hawo nodde hande suwa makko ɗiɗo e debbo makko e ceerno makko foof nane juuɗe dogde yalta nde koko ɗum firtata mais ɗum wona hande fuɗɗi wona e makko fuɗɗi non en jii ɗum en jii n'importe qui waɗi ɗum ɗon ɗoyti e nder leydi ndi te yam te hay te jamrutironi yama ɗo e leydi ndi te jamrutironi jomum wiya e wonde ana yalti jomum wiya e won ɗum ɗo yalti yeehi ha yetti won nokkuji dari toon jori wona fotade en holla yimɓe kañum jambaragal mo tolni te hande kañum ko autorité e nder leydi Sénégal mais sa ƴeewi Madiambal min jinmi wi tan quel que soit alpha no wawi sifrade foof e ko wawi wadde foof mais pur par ce que won biyanoɗo won tubak biyanoɗo woto natɗo mais naati te taw pourtant laamu leydi Sénégal uddi frontiére mum foof haaɗi wiya on ɗo o natta ɗo mais naati mais o naati c'est à dire jinmi wi tan que dossier so woni politique
moƴƴi ko vraiment autorité ji gartiren haqqillaji men no feewi par ce que ɓe ganda aussi ko ɓesgu Sénégal naɓe goni ɗon eyyi ɗo an min nani yiyande ma to ka gartanmi wimi ko Mansour Faye laabi taden haaɗe e yaade arta galle mum jooɗo rewani Gambi rewani Kar natani fa feñe artu jooɗi won woɓɓe nan ɗo ina ganda ko namteɓe Ali Ngoye Ndiaye namnama Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ne woɗɓe goto fof ko ma namne beele wano fadde tan hawa namne kanko Madiambal ha oɗo si gande fuɗoyade kadi o wi ko gartowo haade mandade a international coach ko gartowo o wi ko hebloyade a jarama Abbas Sonko ɓetta hen eyyi non ko machallah surtout musique mawɗo Abou Ley won kiɗi hen ɓeydide quoi elle alaji bellunaɓe noon calminma alaji Madiambal Diagne o haalino o wi e émission haali kala ñande laamu walla premier ministre o jaggimo sokimo sukarimo laawol ma yiimo Allah waɗi o tuumama o haɗama ɗannade beele o faranaɗo heɓa galle makko o jooɗo haw fewnto haw namne walla ko dogde yalta leydi ndi woni ɓoral ngal e towara aɗa andi alay sago yimɓe ɓe paama gueɗel Madiambal Diagne nde o yeehi aéroport o woni aéroport minuit ha 4 heures du matin passeport makko laaɓi ɗiɗi ene ƴeewe premier étape o ɓe enregistré passeport makko o ɓenni deuxième étape ɓe enregistré passeport makko o nawi bagage makko peesa o jooɗi omo faɗi ha embarcation yonta eyyi ko ɗon ɓen gari e makko mbimo wonde o wawa yaade koye haala wona kayit wona téléphone wona haydara gonga o wiya wonde o wawa yaade o rokkaka hay dalil goto o ruttirimo fayi galle makko o ƴetti oto makko o yeehi o rewroyi Gambi o ƴetti avion o yeehi wona wonde omo wiya wonde ko kaɗaɗo yaltude leydi ndi nde o ƴetti avion nde o yeehi ha Gambi o ƴetti avion mo o yeehi haw yettoyi France o andini ɓe wonde mi yeehi France ko haajune yimɓe kono komi gartowo ko nden kamɓe ɓe gandi wonde kanko Madiambal Diagne o yalti leydi ndi e nder hen noon o yalti leydi ko nden ministre de l'intérieur ko nden woni nde waɗi lettre comme quoi ko kanko Madiambal Diagne mandat makko d'arrêt international ko nden notification o yalti woni kayit biyo woni ene haɗamo yaltude o ko nden yalti wonande ko keɓɗen e habaruji e nder hen kanko Madiambal Diagne o yeehi ɓe duttirima ɓe payi galle makko ɓe jaggi joom suudu makko ɓe jaggi ɓiɓɓe makko ɗiɗo oyo gonnoɗo administrateur journal Le Quotidien ɓe nangi ɗum a faamide ɓe jaggi on sehil makko biyon ko ceerno mo ɓe mbi ko ceerno makko ko sehil makko faami donc ɓeɗo ɓe nangi ɗumen holko ɓe nangiri ɗumen ko wiide wonde eɓe tuumi ɗumen aɗani holko yaltuno ko nogas e 2 milliard ɓe mbi won dossier goɗɗo mo ɓe mbi wonde ko 250 milliard e yeehi ha arti e wonde dossier mo tuuma o ko 1 milliard 176 millions francs CFA pawɗi temedere ujunere milliard goto pawɗi temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom million pawɗi temedere ujunere ko ɗum woni ko tuuma ko wiya wonde e société makko oɗo henna joni noon hol hen ko woni gonga tokara e ko heddi ko Madiambal Diagne kala no wawi siforade politique ko kañum woni e nder hen kala no wawi siforade mi wino ñanden ministre de l'intérieur o ene gasa ko avocat o wonno hande o natti wonde avocat o natti wonande goto o wonande ko ɓesgu foof kono so tawi o renaki ko keɓorɗo bonirede saabu o fuɗɗima dañde perguitte ɗe o dañi ɗe ko hono ni henna neɗɗo so tawi a wi wonde aɗa nanga neɗɗo nangu ɗum e dow gonga nanga ɗum e dow saria ko gonga en gona sariyankoɓe kono noon ɗum ɗo no yaari ni neɗɗo ummima ene ɗanno ko haaju nawarnu ari ha aéroport passeport muɗum sinno tawino ko kemnoɗo mandat d'arrêt o yaltatano aéroport o policier foof gardinoɗo nangude passeport makko ƴeewi ko ɗon fawata e makko jungo ko gueƴƴele piyete makko nden o joftirano galle makko mais ko interdiction ɗanngal ngal ko kañum interdiction wala interdiction ɗanngal ngal mbimami sinno tawno ko interdiction ɗanngal ngal ko ɗon koɓe heɓnoɓe ɗum ɗon wonde ko kaɗaɗo ɗannade nden o wawa yaltude leydi ndi ala togara jiiɗa togara ala jiiɗa togara non ala neɗɗo wasa santoran jafoɗa
so laamu wi no sohlma hoto yaltu leydi ndi hayso ko est ce que o wiyama laamu no sohlma hoto yaltu leydi toga wonɓe o wonduno ƴeewa gacca ɗanni jeeyi eyi sa faami kanko omo andi nde o yahata gamme nde omo andi holko nayimo mais attends kanko aɗa andi kanko woni probléme o wiya wonde ko kanko aɗa woni nde nde o ari nde sinno tawno ko biyanoɗo hoto yaltu leydi ndi mbimami sinno tawno koɓe heɓnoɓe ɗum ko adi nde omo ar aéroport gadiɗo nangude passeport makko o wop tottitamo passeport e surtout mom gueɗe gotel mi haalama gueɗe gotel jafɗa so tawi ko kaɗaɗo yaltude mbimami nanguɗo passeport o tottitamo passeport o e gueɗe gotel boom jiɗmi deuxiéme o nanguɗo passeport deuxiéme o tottitamo passeport o holko addi premier o tottita ƴeewa passeport wop deuxiéme ƴeewa passeport wop o yaha ha heddo embarcation nde fuɗɗo wiyede wonde a wiyama a yahata to kadi en gona sayankoɓe ko heddi mais c'est ka min mi gonginani laamu mi yeddananimo jinmi wiide kanko wat ko nayima ko omo andanɗuno wawi tawde on caggal makko so tawi o tuumama ɓiɓɓe makko no liggo hen debbo makko koye société makko liggoto kamɓe fof ndendi société o tuumama haalis omo andi ko hen fayi beele heddanodemo o yiita ɓesgu makko hande o daw ɓuratano e yaltu leydi ndi e holko cikkuɗon hol nafoa e wonde hen e c'est à dire kanko joni aɗa wiyama ƴeeƴe suudu woodi gujjo woodi diwlo hay so nawani tumete aɗa andi administration ko notification kala ko gandanɗo hoore ma windaka jaggu ɗum ɗo wodani yaltude leydi ndi mbimi e ɓarse tan ko ɗum jiɗi wiide comme par exemple kanko so hemno comme par exemple ko wiyete ko o haɗama ko kaɗaɗo ko heeɓi kayit kolluɗo e wonde o haɗama o yaltata a faami ɗon so yalti o yaɓɓi ɗum ɗo mais hay kayit hay notification goto a faami arani makko pour hollide wonde kanko biyaɗo o yaltata ça c'est un deuxièmement ɗum mi acca sariyankoɓe ma kal ɗum min mona sariyanke eyyi mais gueɗel gonguel nguel comme par exemple kanko Madiambal ayi du fait ko omo yaha so anduno kanko so yeehi sukaɓe makko ma jaggi caggal makko walla jumsuɗo makko o yahata mais o anda par ce que waɗi mbiɗo o anda par ce que hay notification goto mo ganduɗoma poto haddemo ɗuminde kanko o jagui ɗum tan ko c'est une question politique les gens gagni o yalta ɗonet o ƴetti raccourci o yi lawol makko o yiyendo yetti kanko iɗi so sindo yano bon o deƴƴi o wimim o wi tek hunde makko kono ko kanko wiɓe wonde min mbeɗen ɗo e France Abbas SAI o ko société mo créé debbo makko woni hen inde ɓi makko woni hen kamɓe fof ɓe goni hen omo andi so tawi loskitama koɓe loskitteɓe wases tan wases nde wettinde nde wi haw yettinde o wi ko omo hebla défense makko o ara wadde wonde ko ñawteɗo eyi mais ɓayde ɓe kalni moom e joni noon caggal nde haaji makko gasi caggal nde ɓe kalni moom caggal nde haaji makko gasi hol haajinoɗo omo ko wona ɗum hol haajinoɗo omo fayi kanko wi ala nayimo ko no onon joni so tawi wona défense makko nayimo wona moluya nayimo wona dugdu nayimo holmo salminoyi holko addoyi haaju o wa jogade haaju ala Madiambal Diagne ko journaliste Fran jogade haaju mi yiyani o yahata ko homme d'affaires ko ngol lawol mbimi société bannon c'est-à-dire ƴeew homme d'affaires min ni wona probléme on ɗon probléme min woni o wi mari koko haɗa mari ene haɗa ɗo e Sénégal mako addi ɗum ko nde o yeehi haw wiɓe wonde mbaɗani ga henna non est ce ko que nden woni nde ministre l' intérieur waɗi mandat d'arrêt international caggal weddi o wi wonde komi gartowo mi noto justice am wonde komi gartowo kono noon nde mandat d'arrêt o ari nde ko nden o wi wonde mbaɗa heblo défense am kanko omo andi kanko Madiambal Diagne min mi yadani e Abbas ko wi wonde o andano so tawi o yeehi galle makko ko jagiri mbo sikkuno ɗum a faami mo sikkuno on luwonde sabu kanko omo haalana laaɓi ay kala nde o yeehi kala nde o yeehi so tawi ɓe cohlima par ce que aɗa andi haala ka kanko wona omo heeɓi kayit biyomo wonde ko kaɗaɗo yaltude leydi ndi o heɓani hay kayit goto kanko o rewi ko lawol min de mbiyanmi par ce que ɗo rewi lawol ɗo sinno tawno ko kaɗanoɗo yaltude frontiére uji ɗi foof kala ɗo poste woni wiyete wonde ko Madiambal Diagne so ari koto yaltu ɗum hatta mo yaltude non tokara o rewi ko hono yaltata jafoɗami ala yaafo tan mi yaaf saabi Allah mi haalnamo aɗani ko saabi hoɗo yaltata Gambie woni koye nder Sénégal eyno Gambie ala leydi wadde kewol Gambie aɗa wawi nadde wuro taw a wani frontiére a wani kan a wani kër ayib wadde dogde yaltol no weeɓi ɗum kay ko warta gonmi ko ardema non gonmi ko arta wa ses tan no foti
no foti yimɓe gummiɗo naato e Gambie tawi ndewani frontiére wonɗo weeɓi wadde contrôle kono frontiére woni ko ɗum saabi ittude directeur tigo yimɓe heɓe peeli hen wona mo ganduɗa ko maître Bamba Cissé wonde awa hande so tawi tan ko kalan hande walla ke ayib joguiɗa ɗon tan joguiɗa nattigo Gambie walla Seeno Ba awa hadde yimɓe natde Gambie a yiyat Gambie leegal taw ko mawɗo o ko Sénégal ngal mawɗo oɗo ko Gambie taw ko medda tan ɓiili hakkude mabɓe ɗum weeɓani hadde neɗɗo yaade aɗandi togar kono ko kaala hen ɗo ko kanko Madiambal Diagne oɗo mo kaala hen mbimami sinno tawno ko notification woodi wonde ko kaɗaɗo yaltude leydi ndi kala poste frontiére mo jaaɗa ma taw ɗon lettre o kala poste mo jaaɗa ma taw ɗon lettre o wani poste noon mbimi hay so rewani e poste ummade ɗo fati kam gonɗo yaade Gambie honde wata to ummade galle makko yaltude mo wuuro ngo yaltude mo wuuro ngo tan o ala sorti goɗɗo alaɗe ma haalani no togar non haalandimi ko fof mais hay so Gambie woni nder Sénégal goɗɗo ɗo foti wawde yaltude tawde koye ko ordonnaki hay so Gambie on kam hay so Gambie woni lawol gongol ngol yalti sino tan ko dewɗo en ana ndiyam eyi complicité ne wawi wonde hen goɗɗum wawi wonde hen mbasen woɗɗude ɗum on banggue so ɓooyima en gandoyi on jaama technicien wi toɓɓe nde en daguima no fewi no fewi no fewi ko wawi wonde foof eɗen keeɗi goho ko gato ɗiɗi ko déplacement ko hebloyi mbiɗo mboɗo hebloyi o déplacement kaɓirtemi ko andude ko jooɗo haɓede sababu en ganda gueɗal ngal paaɗen koye yeeyoɓe yiilotoɓe e bolli ɗi Bamba Cissé ardi Colobane gayni fayi Kemassar en jii hakkude koye Bilal Diatta ko woni toon ko hakkude makko yiltoɓe ina ko a yeesal ñiŋi hen ɓe ñiŋi hen mo ganduɗa kañum woni Bilal Diatta e ko waɗi toon to marché ɓes ko holno jiiron ɗum togara ɗum ko fuɗɗi ko ɓooyi maaro ko eɓe kesɗitina en jejjirani kay Ousmane Sonko ndi yeehi ɗo henna Colobane ha wulla toon gila nden fuɗɗi ɓe jaaɓe ngulla ɓe dartini joni ɓe gulle kadi ɓe dartina parce que ko ɗum tan jiirumi parce que aɗani Ousmane jiirum han koɓe jahata ɓe gulle ɓe dartina hetti noon ko gueɗel nani hen min de to banggue hooram mbaɗa yaadi e koɓe goni e dow muɗum ko ittude yaadi hol sengo famide jaadirmi hen ko so tawi a ƴeewi en kalin ɗum ñanden mbimam ko guila e galleji ɗi kotkiki neɗɗo tan ƴetta tan yeeso galle muɗum han taƴa hen ko wela waɗa hen caali waɗa hen birikel muɗum waɗa hen ko n'importe quoi ene jooɗi ene yeeya en ji e jeereji ɗi sa ari a dañata ɗo ndewɗa wonko gandanɗa hoore maɗa ko mairie ji ɗi e koye muɗumen ko kañumen mbaɗata ɗum ko kañumen mbaddata ɗum e juula balabel en ɓe holko waɗi ɗum juula balabel en ɓe eɓe jogui ko heewi koɓe nannata e commune aji ɗi ko ay taxe uji mabɓe municipal uji pour nogas capannayyi ɗi ko million ngaji ha wayno leydi kala mairie kala ɗum wayat par ce que kamɓe mairie ɗi ko ɗum ko gartam mabɓe heddi noon ko mbaɗa yaadi hen so tawi woni laabi ɗi ene jaccine jomumen mbiyama yo gonɗo nokku yaato noon mbaɗanama nokku ɗo henna e laamu Macky Sall ɓe mbaɗanomo ɗo nokkuji ha mbayno leydi ɓe mbi koɓe jahani laamu Ablaye Wade la même chose ɓe mbi koɓe jahani kala ɗo yuɓɓitina ha yuɓɓi kamɓe juula balebele en ɓe ɓe mbiyata koɓe jahata toon en jii so tawi a yii Petersen a yii taliji ɗi fof koko uddi sa yii Colobane la même chose sa yii marché HLM laawol innirangol ɗon ceerno Muntagangol laawol ngol ɓe mari ɗum ha laabi ceerno donc ɗum ɗon so tawi yuɓɓitinama ha ɗiɗon laabi dartima ko hunde fonde wonde kono noon heddi namdi ko haare nde namdi nde aray saago mbawa wonde président mbasa miijade deuxiéme mandat saɗa miijo deuxiéme mandat aɗa miijo kamɓe ɓeɗo juula balabele en ɓe aɗa miijo wonde carte uji mabɓe électeur a ɓoydata nde ɗo haare kono kam konde gonga yoɓe guitte bolli haala mbaɗa yaadi hen yoɓe guitte bolli Abbas min mbeɗa yaadi yoɓe guitti kono noon yoɓe kaldu d' abord par ce que a arta tan tawa neɗɗo en jooɗi ene daña ena ko hen dañata gurdam mum e foof ko hen nawtata galle muɗum ko hen ni jooɗoto ni ha joɗɗinma a faami mbiya ya fin sababu goto guitta ɗum la preuve année ko Ousmane Sonko o waɗino ɗo faute goto grave par ce que waɗi wiide faute grave woni comme par exemple ndo déguerpissement garwoniji bannoɗo ɗo yiti kanko ƴetti ko oto makko o yeehi ha toon to Colobane ndo yetti nde o wi ke wonde min tinani te ɗum wawa wonde hunde haale e nder conseil des ministres a faami en tant que premier ministre mbiya tinani par ce que nden o waddano koye maire gonnoɗo ɗo no ko maire APR najo non wona maire APR najo ko maire PDS najo
o yinno ko ettude musiba o fof fawra dow hoore muɗum joni ministre Bamba Cissé ari kañum ne naati on ɗon combat Bilal Diakhaté en jii ko waɗi ko kañum kam vraiment min kam Bilal kam mi haalta ɗum par ce que Bilal ko waɗi ko holno mi ronki andude holno maire waɗata ɗum maire yahade ni ha filmeɗe en weddo koyɗe en fi yimɓe goɓɓe en ɗumin ɗum kam vraiment hunde hulɓinide ko ɗon tan wawi haade marché ambulant ji ɗi mbiɗa yaadi e yoɓe guitte e nokkuji ɗi kono yoɓe darani place uji teɓe goni yoɓe kaalde par ce que neɗɗo a woppata ɗum waɗa pina suba goto mbiyaɗa itta c'est pas possible wawa wonde jafuɗa mécanicien ji ɗi gonɗi Dakar yeeyoɓe wonɓe Dakar ɓe no foti laaɓi ɓe binda ɓe jooɓa ɓe gueɗaɓe dokka nokkuji ɓe cali wonde hen ina heewi abo haalde joni ina heewi mais an mbi sikki kala gardiɗo leydi hande Sénégal en andi ɓesgu muɗum par ce que sa ardini ɓesgu ma tan aɗa andi ɓesgu ma aɗa andi état d' esprit ɓesgu ma sukaɓe ma aɗa andi hol poɗɗa rewde ɗumen ha mbaɗa ɗumen convaincre force ittata ɗum ko yewtere itta ɗum ko joddade haaldede ɗo jiilotoɗa ɗo gonɗa koye fende a jaɓani haalde gonga fenade nde jiilotoɗa nde ha keeɓa laamu duttoɗa mbiya wonde aɗa watta ɗum gonga tawa kamɓe wonko nannuɗa e hakkillaji mabɓe par ce que kamɓe ɓeɗo jooɗi ɓe jeppere laamu ɗe cikkuɗa holkoɓe keɓiri laamu cikkuɗa ɓe keɓiri laamu ko hakkillaji mabɓe miijoji moƴƴiɗi ɓe jogui walla ko nande ala ɓe keɓiri laamu ko ƴettude mette janane caɗele janane ɓe cuddi ɗum ɓe mbaɗi ɗum ɗemgal mabɓe ɓe bonnidde kala ko moƴƴuno kala ko fewnatano ɓe bonnidde ɗum ɓe mbimaɓe deglu a faami heddi noon ko ɗum ɗon noon kamɓe ɓe jeehi haaɓe tawi koɗum wona ñande en nani premier ministre nde o yehi ɗo ene Italie holko wiiɓe o wiiɓe wonde ko yoɓe gandu langage gonnoɗo adana o e langage mabɓe hande o wona gotum yo sertu hande o koɓe laamiɓe hanki koɓe opposition ɓe koye opposition ɓe gonno donc wawa wonde gotum o andiniɓe ne kayne mi haalino ɗum mbi o andiniɓe ne kayne kamɓe fof ɓe mbawa dañude golle donc liggotoɓe ko seeɗa ɓe liggota ko ɓe ɓuuri hewde o andi ɗum joni noon liggotoɓe ɓe o woppi ɗumen koye ɓe ligginani ɓe wurɓe warñede muɗumen ɓe wurɓe e nolon muɗumen kon koye ɓen ɓe jeehi eɓe cakki poruji ɓe mbiya wonde ko Allah wawno julɗo pour timmitinde projet ji mabɓe koye ɓeɗon ɓe jeehi massa ambilaji ɗiɗo ene ko ɓe cotisatnoɓe nde ɓe goni opposition koɓe mbaɗiri campagne ɓeɗo codanno bracelet ji mabɓe ɗi ɓe mbanno ɗo ene ɗi ɓeɗo ko kañumen goni waɗannoɓe ɓe cotisation ngaji 500 millions moɓe mbino e nder 24 heures ko ɓeɗo mbaɗi ɗum ɓe jeehiɗo ha eɓe kollira yimɓe ɓe mbiya kaari wi wonde ala kono buuɗi joyi muɗum ne a jarama tawa wadde an sa ko kalɗa joni ko ina luude ko Abba Sali ko mboɗo jaaɓi o haalde saabu won yeeyoɓe udduɓe yimɓe boli mumen galleji mumen jaltata won luumoji batteɗe e leeɗe he ñande leygal mon yonta hayso ma yaltintaki inde ndi ko wawa waɗede won yimɓe mbawa yaltude galleji mumen gallaɗa nga e auto ji mumen kono noon yo wat kaldigal joni Abou so tawi ko kamɓe hokkannoɓe ɓe ko ɓen kadi ɓe dari ɓe mbi noon hol yendema e ɗum togara soɓe kaldina ɓe gona famodiroɓe e kono ɓe jogui droit haalde kam hay koɓe préfet maire e ministre de l' intérieur e ina quoi syndicat yeewɓe eɓe jogui droit haaldude leydi haaldete leydi haaldete e leydi haaldete kono kamɓe ɓeɗo ɓe gona haaldeteɓe ɓe gardani haaldede kamɓe ɓe gardi ko doole ɓe gardi ko min wawi mbaɗa fiya ɓe gardi ko minen gonduno e mette amen hanki emin ƴeewa ɗomin ɓuɓni ɓerɗe amen ɓe gardi koye minen leptetono hanki emin joftoɗo en lepte koye joftigu wona joni mbiɗa ɓe pii ko wallannoɓe ɓe piyata wona joni ko wallannoɓe ɓe ɓe jaltine piggal ngal joni o den deƴƴat walla en kaalat enen kam mboɗanen tan yoɓe pii ala ɓeɗo yoɓe pii ha muusa ala non c'est à dire nde ko ñaamin nawa galleji man ɗum yoɓe pii ha muusa ala non min mi yaadani yoɓe pii mi yaadani yoɓe pii par ce que leydi wona noon arrêté non repi yeɓe kalde o nde ɓe berlotoɗo kaaƴe nde ɓe kelata koye nde ɓe kelata oroji nde a faami de ɓe miijonoki ñalawma hande o maaro e c'est vrai ɗum ko gonga aɗa andi neɗɗo o a wawa wiide e wonde aɗa faama ko gandanɗo hoorema surtout kamɓe nde ɓe gardini ɗum ɗo mais hande o a faami ɓayde Allah hokkimaɓe kamɓe gardi te enen ko jaam jiɗɗen moƴƴi keɓe kalda kamɓe ɓurdi yiɗde on jarama toga heddi ko toɓe wota ko jibaɗi ɗi gasi seeɗa kono musidɗo hokka en kaalen ko fate Mansour Faye ko Abou Gaynde Abdoulaye Wade laaminde wino ko gendal wonta dillo université
wino ko police wonta fiide neɗɗo wonta kono noon ɗum wona hundeji beeɗo yimɓe ɓe mi wiyo mécanicien ji ɗi soɓe gone e mécanicien so gondema e leegal a gata auto ma ɓe bonna ko jahannoɗa ɓe dokkama ɓe donkama ɓe eggu Mansour Faye yaltinama koko tuma noon Moustapha Diop nana waɗne seppo ɗo garsirta hay soko 2 minutes jaafoɗon goto mum fof wonji tokara seppo Moustapha Diop ngo e seppo Farba Ngom waɗanno ñanden Wourossogui e seppo rappel d'ordre wanno ɗo en ɗiɗo seppoji koko jokkata par ce que hankadi damal koko dari koɓe yituɓe laawol en kaalino ɗo mbimi wonde kamɓe ɓeeɗo en ciiltirɗe Abdou Diouf ciiltirɗe Ablaye Wade ciiltirɗe Macky Sall ko ɗon ɓe naatiri laamu ɗum ko hunde lamde kadi hande o Mansour Faye Moustapha Diop aɗa andi koɓe kalata ɗo ko fof ɓe kalata koye haala kaalisaji dendinanoɗo e Covid 19 woni ujunere milliard o kono ujunere milliard de ɓe kalata nde hay sino tawi ujunere nde koko ñaama ujunere nde fof kam ñaamaka wonko sooda hayso ko arkille goto yoɓe guittu hen hayso ko temedere ɓe mbiya neɗo temedere sooda ko arkille ɓe mbasa ƴettude kalis o fof tan ɓe pawa ɗum e dow neɗɗo goto Mansour Faye ko temedde milliard uji ɓe mbiyanno holto wattini nde ɓe nangi ɗum ɗo en ko Aminata Assome Diatta wona ko kañum yeehi toon ministre du commerce on saha kañum wonno ministre du commerce wi wonde Mansour Faye ko min noddi namdi prix ji ɗi fof ko min totti ɗum yoɓe nangu on yoɓe nangu Aminata Assome Diatta heddi ko Mansour Faye hande o ɓe mbaɗi ɗum liberté provisoire kono wona provisoire ɓe poti ko waɗandemo non lieu ɓe goppitamo o yaha lawol makko kono ɓe mbaddata koye mairie makko Moustapha Diop koɓe kalata e haala arkillaji wonko gandanɗa hoore maɗa a wawa dañande ɗum facture a wawa dañande ɗum dalilu moɓe cohli o kamɓe holko waɗi ɗum par ce que min so tawi ko machine elam jogui gonmi ko waalal won tawreɓe goni honde bonifisima e arkillaji ɗi ɗon e ɗumaнаji no wiyanoni kadi maskaji no retnoɗi ɓe bonifisima hen ɓeɗo sa namdima ɗumen facture ene tottuma tottatama facture et pourtant ɓe dañi hen fartangue heddi ko gueɗe baaɗe noon ene mbayno leydi joni noon kanko Moustapha Diop so tawi wiyama wonde koko faati e masque uji e ko nandi hen ko ɗum woni ko nanguira hay sinno ko masque uji sappo kam o soodi kalis mo tottano hay sonko masque uji sappo o soodi heddi noon tawde woni koɓe bonnitoɓe ɓe bonnita ko ha yimɓeɓe ɓe gonni ɓe mballaɓe e bonnidde mehe ɓe gayane ma ɓerɗo ɗumen jafɗu e nder tan kono ɓeeɗo kala koɓe mbawi nanguirede ko wawi wonde hen foof gonga ala hen ko dolako e nanggal politique mbaɗi yiiɗi hebde mairie mo joguiɗa o Moustapha Diop ɓe mbaddata koye mairie Louga o Mansour Faye ɓe mbaddata koye mairie Saint-Louis Farba Ngom ɓe mbaddata koye mairie Agnam Moussa Bocar Thiam nan ɗo ɓe mbaddata koye mairie Wourossogui a faami e on Sophie Gladima ɓe mbaddata koye mairie ɗo Joal Fadiouth a faami woɓɓe nan ɗo Barthélémy Dias kamɓe kepti mairie muɗum woɓɓe nan ɗon koye muɗumen ɓe payi mairie ko ɗin ɓe mbaddata par ce que e nder 500 et quelques mairie koɓe jogui hen ko wonani hay 100 mairie donc alay sago ɓe mbaɗata ko feere kamɓe no ɓe keptiri mairie ɗi koye ɗen koye ɗe goni a jarama mboɗo andi ane bas onon nandi ɗon yiyande onon fof ko tuƴal gotal gama toon ko naale bisimilla ko jiiɗa eyyi non wona ni naale mo cikkuɗa o mais jiɗmi wi tan ko comme par exemple hande gacce ngalama Mansour Faye o hulli ndimako o hulli garmako vraiment uddama sans bruit et puis o yalti sans bruit ruti kadi vraiment ko yalti ko sa ƴeewi avocat makko ni elage fulliti wonde ala bom ko rewra hay ko wiyete ko e wonde ko provisoire hay ɗum kadi ala hen ko woodi a fami sous contrôle ala hen ko woodi ko goppitaɗo complètement par ce que hay hunde ala kañumen kadi goni ke yiiɗi yaade non lieu bon maintenant quant à Moustapha Diop c'est très normal hanki ko heccanki ko jambourna mbari ko c'est ko non foti wayde kono min bimki leeli parce que il fallait que ɓe kollira on ɗon darde mum e nder mairie muɗum on ɗon darde mum e nder commune mo ganduɗa wonma vraiment gollimo toon golle payidinɗe ha de telle sorte que wona dumbirde woni place muɗum ko noon Farba Ngom wayi ko noon woɓɓe mbayi ko noon ni mo ganduɗa hoorema woni hande gonɗo toon to dumbir ne wiye ɗawri sar wayi donc ko yimɓe ɓe ganduɗa ma naftunoɓe leñol ngol naftunoɓe yimɓeɓe naftunoɓe vraiment rendoji men so tawi naggama dumbama te taw ko dumbira ko ha en hunde woodi hen vraiment ɗum ko muusal on jarama kono ma en gartu e waɓe no Doudou Ka en waɓe no ɓe ganduɗa kañen goni
woɓɓe yaltuɓe jeehi ɓe gartani ha joni te ko sohlanoɓe so gartoyi ma ɓurdo labde yettuɗon e janade on toga oto heeño saɗa jogui mo ballata hen sabu tan non wa sese wa ses toga wa ses tan wa ses ina wi tan ko so wonama ƴewdo neɗɗo yalti woppi galle mum artani ene wawi taw ko tumede fittani wadde gonga jaafoɗon hay goto mabɓe tumaka taw hay goto mabɓe haalaka tumu jaafoɗa umaka heddi noon ko waweno Abougay en ko tolno ɓudde en tolno nanɗon tan woɓɓe ma mbay ñahen woɓɓe nan ɗon woɓɓe foof ina padaga ina noddaga cuwata warde yewtande gasi ha laaɓi noon en jetti Diallo Amadou Alassane to Wuro Bello jaatigui men noon nde no anda Sénégal waɗi jawɓe ganduɗa jawɓe gon tan ko beelel uwogel anda jawɓe no Sénégal ala mbaɗa andi jawɓe no Sénégal sabu mbaɗa andi jawɓe wonɓe Sénégal ɓe ko ɓen goni e beelel uwogel ha aaleka ko kamɓe goni ɗon ha dumguel nande ha siwoɓe ha sambugol kamɓe fof so tawi a ƴeewi kamɓe fof koɓe ɓesgu goto koɓe duhol gotol koɓe kotam gotam koɓe endu wotol hani donc so tawi a wi jawɓe tan hankkadi a naworiɓe kamɓe fof naati kono wowani yaade ga Sénégal ga wowani ala min mbaɗa woyi yande wona min holluma lawol hay holɗo lawol ne seɗen jaaha ɗo e Wuro Bello ko min hollatma lawol lawol rocce walal ɗo ɓurɗo andude hay ɗo mbaɗa wawi min hollatma lawol mala ha nden yon en jetti Diallo Amadou Alassane jaatigui men o Alaji Mouhaji Alaji Sambo yettama no fewi Hamidou Sambo woni jaatigui men woni koɗo men e ñalawma o aset so Allah jaaɓi ko Diallo Samba Olel en keɗima Abbas Ali hen ɗum noon faya ko toon to Wuro Bello en jettiɓe janimamaɓe to banggue caméra won toon ko Djiby Dieng wondude e Hawa ko Diagne Diagne Ali Fall montata ha lawgol ngol Allah ɗo Djaɓi